weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Madina Alhaji Ali Thiam Misra joke kay haydi jowola nyamanari ngabo dingiray ko waktu yoni ato jongi kame ɓulana kaaƴe ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal dadiɓe ɓe Tambacounda pawi juuɗi men kene wona temedere e nogas kilo taw ko huuɗo ɗayno koko ton to leydi Mauritanie ɓeɗo hen witeɓe syndicat en jaltini ɓatake mumen ɓe kolliri ñande nogas e jeegom koɓe natoɓe hofgo juuɗe taw kadi koto banggue safroɓe leydi ndi ton to leydi Mali dadiɓe leydi ndi ne jiilo sagataɓe tato yannoɓe suka debbo ha mbaɗi vidéo ngaji men ɓedde ɓoggi karaleje taw kadi mbanno ko ñande altina ɓennuɗo hen ton leydi Guinée Conakry caggal sumgoji bannuɗi toon ko seppoji mbaɗa toon ha yimɓe joyo mbasen pittali mumen caggal nde galle goto duppa toon to Guinée Bissau CEDEAO haadi ken wona sappo e jeenayo ɗannade caggal nde ɓe kollino wonande hoorejo leydi ndi kame yaadiɓe mum kala yoɓe ndaro beele dowrugol leydi ndi ene rewa lawol kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba watto goɗɗe joni jañoɗena. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari jeeɗiɗi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake ko fate banggue tintino ñalɗi diine e baɗeteɗi toon to falde Kolda taw kadi watte koye wuuro wiyetego Madina Seydi Alhaji Ali Thiam Madina Seydi Alhaji Ali Thiam ngoɗon wuuro noon ngo sosa kay hitande ujunere e temedde jeenayyi e sappo e jeetati ango tawe e nder falde Kolda taw kadi sosno wuuro ngo ko ceernajo biteɗo ceerno Alhaji Ali Thiam kanko ceerno Alhaji Ali Thiam noon o ɓami waɗanede ɗiɗo hen ñalɗi diine guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe tati e jeeɗiɗi ɗiɗo hen ñalɗi noon so tawi jonti ɗi mbaɗata ko ñande sappo e goho taw kadi ko nduɗo hen lewru ndu gonɗen oɗo saaha noon khalifa galle o wiyete ko ceerno Aliou Thiam kanko ceerno Aliou Thiam e dendagal bandiraɓe galle o kala aɓe teddiniri almami wuuro ngo kame yimɓe wuuro ngo kame sukaɓe wuuro ngo kala nde mbawata tambade ɗiɗo hen ñalɗi diine baɗere heeɗi taw kadi mbatte koye wuuro Alhaji Ali Thiam ɗiɗo hen ñalɗi diine noon teddiniraɗi ko ceerno Ahmadou Tidiani Ba taw kadi komo khalifa mo Madina Gounasa oɗo saaha mo gonɗe noon dendagal bandiraɓe ha tenti kadi e hoddiɓe leydi ndi kala ko wayno Guinée Bissau Guinée Conakry Mali leydi Mauritanie e nder jokli leydi Sénégal kala ene teddinira nde bandiraɓe kala mbawata tawtorede e caggal noon e kala hitande no wawno waɗirede ni ñande sappo e goho ñande sappo nde ma waɗe jammaji taw kadi ko wurtinde sunna annabi o sallllahu alayhi wa sallam ñande sappo e goho nde ñande hen ma ɓuure ceernajo haale e dendagal bandiraɓe kala oɗo saaha mo gonɗen noon ene yettini oɗo hen ɓatake biteɗo ceerno Mouhamadou Ali Thiam ene wondi kadi e ceerno Ahmadou Tidiani Thiam kanko ceerno Mouhamadou Ali Thiam omo tawe toon to Guinée Bissau kanko ceerno Ahmadou Tidiani Thiam omo tawe e nder leydi Gabon kamɓe jettini oɗo hen ɓatake aɓe teddiniri hen noon wuuro wiyetego Misra kami wuuro wiyetego Guiro Yero ene wondi kadi e wuuro wiyetego Sare Yero Fula ene wondi kadi e wuuro wiyetego Kolda e dendagal bandiraɓe almuɓe wawnoɓe nottade kala hitande ene tijja nde garata law beele kay mbawa tambade ɗiɗo hen ñalɗi diine ha joni toon to Kolda keddoɗen ma en kaale jango mbangu toon walla tan mbiyene tan baɗɗo toon taw kadi waɗi koye wuuro wiyetego Kolinto taw woɗɗani Kolinto ene tawe ene tawe e nder Madina Yero Fula gon wuuro ne tawe e nder falde Madina Yero Fula ko cukalel gorel janguel jangoyde école ne wiye Oumar nden tigui ɓe jalti gam foftere koɗon tigui o yeehi galle mabɓe gam haccitoyade nde o yeehi galle mabɓe nde noon koɗon tigui o faye woyndu gam yidde ƴemnude bagal omo yara koɗon tigui ɓoggol ngol sefimo guel naati nder woyndu to caggal noon ɓe mbaddi hen dumuna juɗɗo no fewi ɓe donki yaltiniguel koɗon tigui ɓe noddi koniyankoɓe faabo nde ɓen gari noon dañi yaltiniguel kono guel heddodaki e wonki maggela en duwanima jinnaɓe maggel en duwanima dendagal wuuro wiyetego Kolinto e dendagal falde Koldanaɓe kala
ha joni kedorden ko tonto Kolda walla payen tonto Tambacounda dadiɓe ɓe Tambacounda taw kadi ko nokku biteɗo Musala e palal bitengala Musala kamɓe ɓe pawi juuɗe mabɓe e camion giwnoɗo tonto leydi Mali caggal on nde ɓe daari camion ɓe dañi kay wadde hen loskoji jaƴƴi no fewi caggal on nden ɓe bisti ponoje ɗe ɓe guitti ɗum ɓe tawi toon tigui e nder sambouryéruji he ene waɗa toon mbusuji ɗin ne mbaɗa huuɗo ɗayino koko ɓe tawi toon kene wona 120 kilo taw kadi koko fate huuɗo ɗayino koko ɓe nanggui hen yimɓe ɗiɗo oɗo saaha noon ɓenne tawe juuɗe dadiɓe ha joni tonto leydi Sénégal kedorɗen tonto karasma Diamniadio caggal noon oɗo hen douane mo funti funere fawede junggo Dumba e cuuɗi dumbirɗi caggal noon ko gendarme fawa junggo oɗo hen gendarme noon o wonno koye lawol yaltirde karasma Diamniadio faade toon to Mbouro ko ɗon tigui o daari kala werla dewɗon omo wutta omo ñaman ɗum 100 e 200 caggal noon dañi kay taximan goto rewi ɗon onon heɓtini yesso ngo andi tigui oɗo hen wona gendarme ko ɗon tigui ɓe noddi dadiɓe ɓe nde ɓen gaari noon ko ɗon tigui o waɗe ladde o tawi noon dek ko dadiɓe ɓuurimo wawde dogge ko ɗon tigui ɓen mbaɗimo teeb e caggal noon ɓe mbaɗimo ko loskoji jaƴƴi no fewi ɓe tawi to galle makko to aɓen jogui toon kaɓirɗe e taw kadi kaɓirɗe kala ko kaɓirɗe ɓe koniyankoɓe kutorto e caggal noon yimɓe nayyi woɓɓe pawama hen juuɗe oɗo saaha noon aɓe tawi cuuɗi dambirɗi ɗi leydi Sénégal aɓe paɗi ñawoje mabɓe e rango tan wonande kay dadiɓe leydi Sénégal yo mbattu haqqillaji mabɓe no fewi e caggal noon ko ndenka e kisal ɗeɗo hen gueɗe so tawi batti yanadde hen sen ndenaki ma gueɗe ɗe kulɓino ha ɓurta APR ko landa hoorejo leydi ndi oɗo hen debbo noon o wiyete ko Fatou Thiam o wonno tigui koye landa PDS woni landa Abdoulahi Wade omo ɓurno ɓattade biteɗo Modou Dia Fada omo wonno sarɗiyanke toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Sénégal oɗo saaha mo gonɗe noon o holliri o tawtoyi APR woni landa hoorejo leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale gollorgal bitegal Cosmos Énergie taw kadi ko yiilotoɓe ndeelam e nder maaje kaɗe leydi Sénégal kame leydi Mauritanie caggal noon balɗe e bandum aɓe gasa ɓundu witede Tigre 1 ɓe gasi noon kene fota wonde 1,4 walla mbiyen ɓe gasi ken won 1,4 taw kadi ko métre haɓe jettoyi bundi e ndun ɓundu noon ala koɓe tawi hen so wona ndiyam ɓolam kono kadi gardiɗo ɗen golle o holliri e wonande kay e nder on fannu ɓe tawi toon kay ɓulli goɗɗine juuli ɓe tawi toon ndeelam ha heewi tene kadi ɓe jatirta caggal maɓe jokku golle maɓɓe maɓe jokku golle maɓɓe haaɓe mbawa yiitude wonande kay gueɗe kewɗe caggal noon teskede hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ndeelam kewɗam ene tawe e nder oɗon nokku kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede humpitade ɓuuri humpede to leydi Mauritanie syndicat ji heedanɓe ɓeɗo hen safroɓe e cuuɗi cafreɗi gonɗi e nder leydi ndi kamɓe noon ɓe jaltini ɓatake mabɓe gam hollirde ɓe joddinoma e jagorgal ko fa jagorgal cellal ɓalli kono haydara gasani caggal noon kamɓe safroɓe wonɓe e nder leydi ndi ɓe kolliri mette mabɓe e caɗele mabɓe e tene kadi ɓe kolliri gonka mabɓe fewani kono ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen koɓe natanoɓe ko wiyete hofgo juuɗe ñande 26 eɗen mbiya noon so tawi safroɓe natani hofgo juuɗe so renaki tan ñawɓe kewi dañje ko caɗele ɗum noon bawɗo kala yaaha law guila 26 yettade ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiyete Almourabit Média kamɓe noon ɓe kolliri dadiɓe leydi Mauritanie pawi juuɗe men e yimɓe tato hen ɗiɗo noon jeeya ko toon to leydi Mali hen goto jeeya ko toon to leydi Sénégal kamɓe noon ɓooyi tigui dadiɓe leydi ndi ene ndewe ɓoggi karalleje gam yidde jaggudeɓe kono wonno koɓe finɓe koɓe jertiɓe waɗi duuɓe kitale hay goto e mabɓe fawani mabɓe juuɗe e ñande altine ɓennuɗo noon ɓe pawama juuɗe kamɓe kala oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawe e cuuɗi ɓen dadiɓe toon to noksota e kamɓe noon tawa mabɓe kene fota wonde 14 kilo taw kadi ko huuɗo ɗayno koko e hollirama noon wonande kay dumunna ɓennuɗo no fewi ko kamɓe tigui nannanno kuɗoli e taw kadi ko kuɗoli boni ɗi e nder leydi Mauritanie hitande mande ɗo nde noon dadiɓe leydi Mauritanie mbawi pawi juuɗe mumen e yoga kay e yeyoɓe huuɗo ɗayno koko ha tenti ittoɓe ɗum e nder leydi Mali kame leydi Sénégal kala e pawama juuɗe oɗo saaha mo gonɗi noon hollirama kamɓe ɓe goni koye wittoji mawɗi no fewi ha joni toon to leydi Mali toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali landa mbite ko Arc-en-Ciel kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi e gardugol Blache woni gardiɗo landaka walla mbiyen landa timol kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal kay nde ɓe dokkodirno fodore kame landa Biram woni oɗo hen gardiɗo cotal bitegal Iran caggal noon ko altina ɓennuɗo hen no wonno fodore mabɓe
fonno joddade e sanga 12h30 nde hinon ha woni 12h30 aɓe paadi oɗo hen biteɗo Biram Da kame yaadiɓe mum kala ko ɗon tigui ɓurɗo ɓattade Biram noddi tigui landa mabɓe ka noddi gardiɗo landa bite ko Blache ko ɗon tigui walla mbiyen Blache ko ɗon tigui ɓe noddi ɗum ɓe kolliri noon wonande ɓe mbawata arde oɗo saaha mo gonɗen Biram sellani nawama to cuuɗi cafrirɗe hôpital Dia kono kamɓene ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen e wonani ni hen tigui fonno wade so tawi ɓe dokkodiri fodore ala ko heddi so wona yeehi ha woni 12h30 so tawi kadi woni wona Biram noddata kadi ko neɗɗo goɗɗo wiye Biram dañata arde oɗo saaha mo gonɗen ene tawi e cuuɗi cafriɗi wona e wattude neɗɗo woni hen caggal noon teskede wonande kay landa timtimol ɓooyi tigui wallude Biram e tuma noon nde Biram wonno e cuuɗi dumbirɗi ɗi ha tenti noon toon to Elega kamɓe toon to Rosso kala kamɓe noon ɓe kolliri ɓe darno hen darde Tindelang ha tenti kanko Biram nde wonno cuuɗi dumbirɗi ɗi o wonano celluɗo no fewi ala kay ni waɗaka beele o yalta o safroyo e kono dari hen ko landa timtimol ha wawi yaltude kanko ɗo hen Biram o wawi safroyade e guila noon Biram arte leydi he ha oɗo saaha mo gonɗen landaji ɗiɗi ɗi joddaki e kala saaha nde ɓe jiiɗi joddade kala landa Biram ka jaɓata tigui arde no hannirtani hen oɗo saaha mo gonɗen noon kamɓene ɓe kolliri kamɓene ɓe gonta joddo e mabɓe e tene kadi no ɓe mbaɗirni wonata hunde yonde no fewi ha joni tonto leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale Sénégal naɓe wurɓe tonto leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe kolliri garangal toon Macky Sall ñalawma janggo hoorejo leydi Sénégal ma wonanɓe beelema mawɗo no fewi maɓe kolliri hoorejo leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie ɓe ngala hen caɗele aɓe jogui hen nafoore kame moƴƴere tene kadi aɓe jogui hen nden ko kame kisala maɓe ñaago hoorejo leydi Sénégal yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen koyo cifodiral gonnogal hitande ujunnaje 2016 yo wontuɗon beele kay awoɓe Sénégal naɓe e majje kaɓe leydi Mauritanie mbawa dañde fartange awde pelɓodiral iwa ha laaɓa ha wiye ceer hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi paaɗen ko toon to kay haydi woni lamorgo gorgol ma en tawoy toon e musidɗo meɗen Sy Oumar Sy ma en ketto ko yewtidi wonande kay rewɓe e yeeyoɓe e jeere kay haydi wonɓe toon e caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen yogay jeereji leydi ndi ene keewi caɗele no fewi e guila kay waylo waɗi e ɗeɗo hen koppareji e keese ma en keɗo hen oɗo hen suka debbo wiyete ko Aminata Ndiaye. Allo min am nan Ndiaye mbaɗa salmino bandare jammon jeeyami ko tantaji kahayɗi jeeyatmi koye jeere kahayɗi he komin ñotoɓe komin goboɓe nani komin ñotoɓe min goboɓe jeere nde noon joni min jiyani hay goto wona Mali wona Sénégal wona kahayɗi wona Sehil Baɓe wona hay goto min jiyani min ñallata ko joɗade min jeeyani min mbaɗani eyo min jiiɗi ko wallede komin miskine balla min jooɗi e jeere kahayɗi min jeeya haydara min jiyani min ganda noon ko waɗi noon min jiiɗi ko wallitede balli toon min ƴeewon min emin calmini min daari jaam mbiten ko magara mbiyete ñangmine min goni ko jeere kahayɗi amin gooba amin jeeya Sénégal naɓe ne ngari ne cooda amin marché amin kono noon saaha joni noon min jiyanima min ganda probléme mabɓe Mali Côte d'Ivoire foof ne ngari ne cooda amin mbaɗa milfeji mbaɗa wutteji min gooba ha feewa min ñoora Sénégal naɓe ko ɗebbal no min jiyani min ganda ko nanggui Sénégal min ganda ko kalis o min ganda min namdi noon ko nanggui allo bandiraɓe mbaɗɗon celli mbaɗɗon tampere mawɗo minen komi goboɓe komin ñootoɓe mbiyetemi ko Maymuna Sow Kahayɗi ndesami galle Baalo joni noon guila haalis o changement haalis o ari haydara min jiyata min jiyani haydara min jeeyata noon min ñaldata min dawa min ñalla haydara min jeeyata min koota min garta kadi ewa bandiraɓe min daaro ballal balle kam nan min miskineɓe Allah min ñallata koye jeere min darda Allah ewa joni noon haydara min jiyani ko haalis o change a ko haydara min jiyani hen bisimillahi rahmani rahim komi Bibbiba an Ibrahima Sall mi salminima indema e yettode ma ko ɗo komin yeeyoɓe komin goboɓe oɗo e jeere kahayɗi min jooɗi joni noon nden min dañatno machallah commande uji min mbayi leydi ummo Nouakchott ummo Sénégal ummo partout saaha naɓe fof ne garɗo sodde o saaha joni noon jeere nde ala fayi anani min jiɗi noon wallede e balle mi salmini indema e yettode ma
ko jeere kay haydi oɗo saaha mo gonden kamɓe gooboɓe wonɓe toon ɓe aɓe tini yorgo no feewi caggal nde koppareje ɗe mbayla guilden ha oɗo saaha mo gonɗen wonande iwoɓe nder leydi Sénégal ene gara toon somade wonande kay koɓe gobata ko ha toon to leydi Côte d'Ivoire kamɓe Mali kala oɗo saaha mo gonɗen noon aɓe jooɗo dumunna jonɗo no feewi taw haydara ɓe jeeyani ɓe jewtiri noon koye Sy Oumar Sy woni Aminata Ndiaye kamɓe Magaline Niang ene wonde Maymouna Sow ene wonde Bébé Ba kamɓe kala ɓe gullitima oɗo saaha mo gonɗen noon teskede wonande kay guila waylo wayloji koppareje ɗe mbaɗi ha oɗo saaha mo gonɗen cogguji kewɗi koko ɓamti e nder leydi Mauritanie yeeɓe hewɓe noon ne jogui hen caɗele mawɗe no fewi eɗen mbiya tan yo laamu ngu wattu haqqille mum e yimɓe waɓe dani hen loritaki e laamu loriti koye doole mumen caggal noon koma mbarña tigui ɗi mbawa dañde kono kadi ene poti newnanede gurdam mumen ha moƴƴa ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witede Mouri Web Dentala Human Right Watch kamɓe noon ɓe mbaɗi jillu mabɓe toon to kaso biteɗo Kasar ɓe jeehi toon juuloyade ɓe jeehi toon juuroyade noon koɗo hen biteɗo Mohamed Wul Qadda sénateur Dumbaɗo ngol noon waɗi laabi ɗiɗi aɓe jaaha toon caggal noon teskadeɓe wonande ko oɗo hen jagguirate koko fate banggue dawrugol kono noon ala kala ko laamu ngu jagguirimo sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali noon soɗen teski oɗo dummunna kala walla tugganma guilal tin ha fanma oɗo saaha mo gonɗen e ɓoggi karaleje kese kala laamu leydi Mali ko wona laamu ngu kala yimɓeɓe kala ɓerɗe mumen koko metti haɗon wawi hadde caggal noon ɗe sukaɓe worɓe tato kay jane suka debbo goto mbaɗe mum waɗande bonde no fewi tene kay ɓe duttiɗe pilmi ɗum ɓe beddi e ɓoggi karalleje deke ɓe jejjiti hen goto e mabɓe yeeso mum ne yalti caggal muɗum noon daraniɓe haqqe innamade witeɓe Wila Dafa Wildaf ene e gardugol oɗo hen biteɗo Bouré ene wonde Binta Samake kamɓe noon ɓe jaltini koppareje wonande kay kala jiituɗo goto e mabɓe kala ma rokke 1 million francs CFA oɗo saaha mo gonɗe noon procureur gardiɗo mo Bamako holliri mette mum no fewi noon kamɓe kala noon ɓe darima darde tindalang hay ñalawma hanki o waɗino potiral rewɓe gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen e nder Bamako rewɓe ne tampina no fewi e kala saaha rewɓe ne jane bonne bonande bonde no fewi oɗo saaha mo gonɗe noon laamu ngu holliri yiiti tigui yeeso hen goto e mabɓe teni kadi waɗama identifié tawanoma tigui fewnino kayitaji e nder Bamako e hoore mum oɗo saaha mo gonɗe noon dadiɓe nana jirlo e nder Bamako e ko taari ɗum kala gam yidde fawde juuɗe mumen e oɗo hen baɗɗo ngal ɗo hen baɗala ha joni keddoɗen koye oɗon fannu leegal biyetengal Yiri Madio e tonne kadi ko Tanamus ɗo baɗodani hen waɗi toon oɗo hen gorko noon o yarata koye duuɓi capanɗe tati o yarata koye duuɓi capanɗe jeegom e tati o wiyete ko Moussa o jeeya ko Guinée Conakry kono wuuri koye nder Bamako e caggal noon cukalel dewel gotel ne yaara duuɓi tati ene wurta e makko e kala saaha ne nodda inde makko gam ekkade wawde haalde juma mo Yiri Madio ko ɗon tigui o yahanno to juma to gam hebloyade kala saaha nde o fayi toon nde noon cukalel ngel dañi rewde makko nde o naati toon nde noon cukalel ngel tawimo toon e caggal noon o ɓooyi toon o ɓoyde cukalel ngel dañi noon janggo goto suka élève goto e yiɗino nadde toon tawimo toon tigui omo dilla caggal noon on ɓoydemo toon ngakki famdirum ten yiiɗa uddidde bafal ngal ko ɗon tigui ngabbe tarode nde e tawi noon kanko ɗon gorko mawɗo omo ɓoori ha laaɓi omo faye ngel ɗon cukalela ko ɗon tigui on yaltini téléphone mum filmimo teni kadi rutti noddi yimɓe kala ɓe noddi dadiɓe nanguimo ñalawma hanki onon wo dardima e dadiɓe o holliri ko gongani woodi caggal noon ɓe nayimo to cuuɗi cafrirɗi ɓe tawi tigui haqqillo wona kewɗo ko fate banggue ɗen gueɗe ha joni toon to leydi Mali keddoroɗen ma en jaa ha toon to mofti e nokku biteɗo Mondoro ene tawe nder falde Douanza toon noon dadiɓe leydi ndi wiyeteɓe Fama nangui toon yimɓe yonɓe no fewi kamɓe noon ɓe tawe ɓenon kay gueɗe kewɗe matériel uji kewɗi ha tendi kadi pettoje kewɗe ɓe noon e tumano wonɗo jinno wadde jangu men oɗo saahan aɓe tawe juuɗe koniyankoɓe hakkude Burkina Faso kamɓe leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen ko jibro mawdu woni toon caggal noon kene wono ujunere neɗɗo kene fota wonde capanɗe tati camion nana gaari oto banggue e Burkina Faso keerol hakkude Burkina kamɓe leydi Mali caggal nde camion ngaji ɗiɗi nana bolkini hakkude leydi Mali kamɓe leydi Burkina Faso oɗo saaha mo gonɗe noon yimɓe kala ne namdo holko saabi holko saabi noon e golɗo hen guddugol kono ko wawi wonde kala ma en garto e hen taw kadi yaltin ɗum ko jayde leydi Mali witende Mali Actu kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpede.
toon to leydi Gambi ceerno Ousmane Ba lappolla muɗum oɗo ñalawma hannde omo tawe nokku biteɗo Sagna oɗo saaha noon o joddima toon e ceerno Diallo kamɓe noon dañi toɓɓe kewɗe ɓe jewtidi ko fate banggue fedde heble sukaɗe Afrique ma en garto hen so tawi gueno haaji toon to Guinée Conakry paaɗen ko famɗi ko kala ko yimɓe jeehe mbasi toon pittali mumen taw kadi ko cukalana tokoson gonno kone huɓere wotere caggal noon seppoji gulɗi jaw wadde e wuuro wiyetego Kalingo wuuro wiyetego Kalinko ko toon tigui seppoji ɗi mbaɗi ha ganduɗa ɓen seppannoɓe noon dañi weddade yogay gueɗe ha galle goto duppa hen e sukaɓe jeeyo mbasi hen pittali men taw yaltin ɗum ko jagorgal kalfinagal nden kay kisala tonne kadi to wiyete Matam ne tawi nder leydi Guinée Conakry tonne kadi hanki ko seppoji mawɗi mbaɗa toon ha ganduɗa suka gorko taw kadi ko étudiant janggowo ko kañum tigui fella hen ha hawri hen e ladiala sen giwi toon to Guinée Conakry paaɗen ko toon to Guinée Bissau ko famɗi ko kala sappo e jeenayo neɗɗo taw kadi ko dilloɓe laamu ngu hen sappo e nayyo ko sarɗi yankoɓe hen joyi ko ɓattiɓe hoorejo leydi ndi kamɓe noon ɓe kaɗama yaltude leydi ndi gam yillade e leyɗele CEDEAO caggal noon nde CEDEAO rokkunoɓe happu wonande kay so happu o gasi ɓe deglani caɗele taw ko caɗele dawrugol ko woni e leydi he ko kamɓe noon koɓe watteɓe ko wiyete guero oɗo saaha mo gonɗe noon happu o gasi kono kadi caɗele ɗe deglaka ko ɗum saabi noon sappo e jeenayo tuumaɓe ene kadi jaam e kisal artude e leydi ndi ko ɓeɗon tigui mbaɗa saction kaɗa yaltude e leydi ndi toon to Niger jonde witende G5 Sahel joɗima toon ñalawma hanki o caggal no ɓe jaltini kayitol mabɓe oɗo saaha yidde mabɓe kay ko wadde lawol lana jordi iwde toon to Nouakchott faade toon to Bamako faye toon to Ouagadougou faye toon to Niamey yaha faye toon to lamorgo leydi Thiada beele kay leyɗele mbawa jokkodirde ko fate banggue faggudu kamen jeygu kala kamɓene ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko yooɓe daaro damde tinde lang beele leyɗele ɗe mbawa tammodirde mbawa jokkodirde wasa tan wonde e heɓtade pelle ceɓɓitiɗe toon to leydi Thiad ñalawma hanki o ko pottital seppoji gulɗi jaw wanno toon ha ganduɗa ɓen lundinoɓe wannoɓe ɗin seppoji dañi fiyede hen piile musde no feewi caggal nde ɓe koliri nde ɓe pottiti kay carrefour goto ɓe jahani kewan temedde ɗiɗi métre ko ɗon tigui dadiɓe guiwriɓe kala banggueji nanggui hen temedde jeegomo oɗo saaha ne tawe cuuɗi dumbiɗi ɗi caggal no ñalawma hanki o hay banqueji ɗi e koye mumen e guddino hay goto gollani e leydi ndi kala toon to Gabo paaɗen to Gabo noon magistrat ji kamɓe noon ɓe pelliti oɗo saaha mo gonɗen caggal guila sappo e nayyi lewru mayde ɗo ndi walla mbiyen sappo e nayyi lewru décembre e guila nden wonande kay ko fate banggue magistrat ji koko natanno hofgo juuɗe e kono laamu ngu tinani eɓe goode leydi he ni kamɓe noon ɓe jaltini kayitol mabɓe ñalawma hanki o e taw kadi yaltini kayitol ngol ko biteɗo German Ela kanko noon o holliri kanko woni syndicat keranɗo wonande kay magistrat ji ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen koɓe uddoɓe tribunal uji kewɗe nder leydi ndi ha laamu ngu wawa teskadeɓe caggal noon e yontere ɓennuɗo hen nde e kala commissariat mo garɗa koko heewi dag wonande kay yimɓeɓe ñawaka e kamɓene yoga hen ɗaccitama beele kay demuɗe goɗɗe mbawa dañede ɓen wadɓe ko ɓuuri bonde ko mbawa jaggede gudde salto o haali Abouba jaafoɗon ko caɗele technique jolam jaɓeri ko haali Abouba ma en jaa ha toon to États-Unis d'Amérique kame leydi France toon to Souria Allemagne Nouvelle Zélande haali Abouba bisimilla maɗa Seydi Sar ko noon tigi kabaruji men joolam jaɓeri puɗɗotoɗen koto dowlaji dendude Amérique laamu dowlaji dendude ɓe holliri tigi wonde ɓe pawi juuɗe mabɓe e Arabie Saoudinaji goto tawa kadi koye nder ngoɗo wuuro witengo Oklahoma noon ne mbiyan ko ene tawi e nder dowlaji dendude Amérique kanko noon ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho o naati tigi e nder dowlaji dendude Amérique tawa kadi koye ballal joom suudu makko tawa ko étudiante e nder leydi he e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ko nden tigi kanko oɗo Saoudinaji biteɗo Naif Abdel Aziz Al Fawzi omo yaara e duuɓi capantati nayyi mbiyene hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ko nden tigi o naati e nder école tawa ko école pilotage mo dowlaji dendude Amérique mbiyen loskoji noon waɗaɓe makko tawa tigi o ummori ko nder Afghanistan tawa kadi Afghanistan o wonno koye oɗo camp wiiteɓe Al Qaida en mbiyen siftinde bandiraɓe noon hita e nder janduji mbannoɗi tigi e 2011 septembre mbiyen en dowlaji dendude Amérique e ɓen sappo e jeenayyi wiiteɓe pirate tawa kadi ko heftunoɓe avion ngaji hen sappo
sappo e jeen e nder ɓen sappo e jeenayo hen sappo e joyi ko Arabie Saoudinaɓe e nder ɓen sappo e joyi Arabie Saoudinaɓe kadi yoga e mabɓe janggi école pilotage ko nder dowlaji denduɗi Amérique gueɗe o tuuma noon kanko oɗo biteɗo Naïf Abdel Aziz gueɗe o tuuma ɗe so ñawama o famdata duuɓi 30 e nder cuuɗi dumbirɗi koto leydi France paɗen mbiyen suudu galle lamorgo woni palais woni présidence leydi France holliri tigui wonde kay ko ñande nogas e nayyi lewru avril hitande gonɗen nde ko nden tigui Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi ko nden tigui o nototo bismago nanɗo makko Donald Trump bismimo to galle danejo mbiyen noon siftinde on kadi ñande sappo e tati e sappo e nayyi lewru juillet hitande mayne nde ko nden tigui Emmanuel Macron jaɓɓino Donald Trump e nder Élysée e nder Paris lamorgo waala fendo koto leydi Allemagne paɗen mbiyen caggal nayyi noon nde caggal lebbi nayyi nde crise politique woni crise dawrugol woni hakkude landaji politique tawteɗi e nder leydi Allemagne hakkude landa Angela Merkel e landaji lundi ɗi hono oɗo biyeteɗo Peter Altmaier tawa kadi ko jagorgal leydi Allemagne kalfinaɗo ko fate ngaalu neɗɗo kadi ɓurɗo ɓattade Angela Merkel o holliri tigui e ñalawma hande o wonde pamodiral dañama hakkude landa conservateur e landaji lundiɗi ɗi ɗum noon fitti tan koye oɗo saaha Angela Merkel ene wawi tigui suɓade jagoɗe mum leydi ndi fuɗɗo golle koto leydi Syrie paɗen minen yimɓe Bashar al-Assad noon jooɗi bomboje mumen e pettoje mumen alarba hande o e nder diwan biyeteɗo Chouta oriental o ko nokku ɓurɗo hewde rebellen hay rebel goto ɓe mbarani kono ɓe jooɓima pittali yimɓe jeeɗiɗo ɓe gañi kadi capantati e joyi neɗɗo taw fof ko jambour en altine tugui altine noon faade ñalawma hande o 120 neɗɗo ko wasi fittade mum taw foof ko yimɓe Bashar al-Assad joore mabɓe pettoje fof kadi ko jambureɓe siftinde on kadi guila hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e goho faade ñalawma hande o ko cikka ujunaji ɗiɗi e sappo e goho nde guerre fuɗɗi e nder leydi Syrie faade oɗo saaha joni fodde temettati e capannayyi ujunere neɗɗo wasi hen fittandu mum e nder kareli he tawa kadi mbiyen yimɓe hewɓe million ngaji yimɓe hewɓe kadi jogui galleji men gonti ko wiyete réfugié ene holliri nde ɗo fedde wiyetede OSDH woni observatoire syrien des droits de l'homme so noon mima to leydi Syrie ko toon tigui payten to Nouvelle-Zélande noon ko diwri wotiri tawetene toon tawa e nder diwri wotiri diwri ndi noon wiyete ko fou austral noon ɓe innirno diwri ndi ko Nigel noon koni gotiri ko kayri gotiri taweteno e nder leydi he mani mbiyen e oɗo saaha e nder windere nde foof diwri noon caggal nde yimɓeɓe Nouvelle-Zélande halfinaɓe laddeli kay e kullal ladde nde ɓe tiski kay diwri ndi ne yeewa no fewi ko nden tigui ɓe maahi ɗakkere e ciment tawa kadi ko plâtre ɓe maahi diwri hono mayri e to nokku kay to Nigel hoɗi ɗo beele noon diwri ndi ne wasa yewede ɓe teskinoma noon saaha foof Nigel noon ene sikka diwri mahandi ko gonga wona e fijjude ndina e ñalawma hande on ɓe kolliri tigui Nigel hollirama tawama ene maayi Nigel tawama ene maayi noon woni sunare wonni sunare mawne kay dendagal yimɓe Nouvelle-Zélande foof ɓe donima diwri ndi noon ɓe gartiri ɗum tigui e nder cuuɗi cafri ɓe diwri waɗama autopsie beele kay eɓe ganda ko saabi wargo ndi diwri ko saabi eni maya hollirama noon autopsie o noon holliri haydara ala ko wari Nigel tawana kay balɗe mum gasi kadi diwri nde naywi no fewi o Ali Abouba golle ma jooɗi peewi firti tan ko yen tinnoye diwri nde tawno diwe ko hunde wande fayida e konngol meɗen mbayniygu mbiɗen ko neɗɗo jontaɗo yo salo jamfade jamfa moƴƴani ha tente jamfa dewgal neɗɗo yo salo ko wiyete mariage temporaire mboɗo resma e happu so happo gasi mboɗo serma neɗɗo jontaɗo yo salo kadi jamfade joom suudu mum salo jamfade joom galle muɗum neɗɗo jontaɗo kadi yo salo ko wiyete dewgal sunde woni ko jolfu mbiyata takka suufa neɗɗo yo salo ɗeɗon gueɗe kala ko ganduɗa ko gueɗe so tawi yitama ma wonema gacce waɗayma cimtol waɗayma kadi didol ɓaloyola ha ganduɗa so tawi ɓesguji ma gaari kala ma andu e koye mumen neɗɗo so tawi wuure aduna kala waɗe kaldigala hakkude debbo e gorko kala ko kaldigal gaynani ala ko gaynata haydara jamfa moƴƴani en ñaguima yafuya e kabruji hen ɗeɓi telƴude no fewi ko mabɓoji ɗi mbaɗi noon musidɓe tedduɓe joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettukima laki jaam yo jaam Allah hiran en